Assalamu alaikum. Anon bandiraɓe har pularɓe ko min Khardiata bismoto on kadi ɗo yettinen akatanam Khardiata's kitchen. Hannon bandiraɓe gaddanmi on tan ko hirande yawde hirande nde ganduɗane kadi hende wonde cellal ko ɗum lingo mbo onon nanɓe français mbiyaton mbo ko Saumon minen anglais men mbiyatama ko Salmon. Namu wete pular nono ɗo mi jafo bandiraɓe mi anda hono mo wete pular jeni ɗon ɗon ko miɗo waɗa madene lingu men waɗen en seeɗa nebbam noon pour marinade o wawa jaggu parce que épice o moma mbaɗmi utilise han komo épice jorɗo ko ɗum tahno eyyi ɗi épice uji mbaɗmi utilise noon mami on ɗi hollu joni a caméra o hiɗi kollanmi on ni kono mami ɗi windu kadi si on ɗi galanen oɗon mbawi waɗ utilise épice mo dañɗon foof pour épice lingu mon joni noon liƴƴi men han ko four natna tendi en mbaɗino four o à 200 degrés eyyi han kam Saumon men on defatenɓe tan ko minitaji sappo joyyi 15 minutes ko ɗum tan cohluɗen en saabu en jiɗamo yoor toɗon gandi kam lingune ene yaawi ɓendu hannoon ma en mbaddu lingu men o salade mo ganduɗa o pewnirten mbo ko mango avocat basalle kaynama coriandre minen men ɗum ɓe salantiro kay jumri kay kani beteɗo jalapeno kay seeɗa lamɗam nde mbaɗɗen marine lingo ha enen mbo keɓo natno four en mbaɗa dow mu tan seeɗa paprika o pour ɗum totta ɗum couleur joɗɗo joni noon gonmi ko fewnude salade o taƴanmi ko mango o kay basalle ɗe kay ko yahdata ko salade o mo mbinomi on si on galaka taƴiranmi ko taƴre ɗumo laaɓi komo taƴruɗon foof ene moƴƴi joni ko limannomi on ko foof ma ɗum yaha salade men si en gasni en mbaddat ɗum foof girten ɗum defetake noon saabu ko ɗum salade eyyi sa a yiɗa kani o noon kani o safa en an aɗa wawi was wat kani mbaɗa tan ko hiddi ko eyyi salade o noon si aɗamo fewnu tan wattidoro avocat o saabu si wona ɗum tan mbo ɗigginat avocat o eyyi bandiraɓe ɓayru en gañajo vidéo ji ɗin juut heɗi ƴetta temps mon simi gasnimami on windan ko mbanmi ko utilise foof kay mesurement uji ɗi eyyi si en gasni noon fewnude salade men o en pewnat lejum goɗɗo mo mbaddaten en kadi beeteɗo brocoli on kam mbo waɗirte marine tan ko seeɗa lemon pepper ko condi limon kay condi poobar kay marinade goɗɗo mo ganduɗa o kombo pour lejum tan mamimɓe en waddu kay ɗum mbaɗanmi niyetenen simi gasnimi waɗan bo micro onde 4 minutes tan sa ala micro onde noon aɗa mbo wawi wawñin 2 minutes eyyi hirande men noon nde gasni tawi ko jaah jettitiɗa aɗa en wawi waddu seeɗa maaro mbeɗo on jarno bandiraɓe ha lawol gongol ɗo à Khardiata's kitchen.